nyalaji dewo fu tawe kubaruji ɗemgal fulfulde nder asawere hawtade e Amadou Baba Aboubakar daga berniwol Garwa. Inde am Amadou Baba Aboubakar ko ha radio FM Benue ha Garwa. Hawa Yasmin Ibrahim. Jamare umminna Hawa Yasmin diga Télévision Afrique Media. E non bo bedde ande modon ha fulfulde hawtade e Modibo Arabo Bala. Roufaou Mohamadou modon biteɗo Mouhamad Alabala jangino fulfulde be arabiya hander bednol gawde. Kuji ɗuɗɗe on anda e ɗemgal fulfulde ngam majum ko se wakkati moɗon ha nanugo wakkatire nde Alaji Umaru daga berniwol Yaoundé. Dedirawo mon Alaji Umaru ha Yaoundé Cameroun. Ɗo fu majum ɗo wiyete be Roufaou Mohamadou ɓingel petel. Kubaruji nder asawere ɗum wakkatire nde moɗon. Sobiraɓe sakkiraɓe on jaɓɓama ha wakkatire nde kikiɗe dewo jowi lewru jolal hitande 2017 wakkatire nde kubaruji ɗemgal fulfulde on gettama on fu moɗon daga funa ha hirna wayla ha fombina kala nano wakkatire nde ɗo fu kadi mi hofni on na seto mi limti inde OBO ngam on fu moɗon e ndo ɗakkotiri on gettama e watango amin hakkilo nda ko e kubaruji komin taskañon nder kikiɗere ndeɗo. www toɓɓere on se jamais toɓɓere net ɗo laati lowre laylaytol ngam heɓugo kubaruji e ɗemgal fulfulde ɓawo fedde WhatsApp ko waɗamano be Amadou Sardawna e kudiɗɗiraɓe mako jonta bo ɓe jahi yeeso. nayi lewru jolal hitande 1972 non bol nayi lewru jolal hitande 2017 ɗum duuɓi 35 ɗi laati duuɓi ɗi ko hoorejo lesdi Cameroun arandejo biyeteɗo Alhaji Amadou Ayjo acciri ardungal leddi e non bo ɗum laati duuɓi ko hoorejo taweteɗo jotta biyeteɗo Paul Biya hoosi laamu. wancuru nder lesɗe Afrika cakari wala ɓilla ɗo laati hunde gonɗinande. lesɗe ɗe joweego waɗi moftorde cembinde masine ha berniwol jammena laamorde leddi Tchadi do ardungal hoorejo lesdi majum biyeteɗo Idriss Déby Itno nder asawere ɗo. e kubaruji ɗi e kubaruji goɗɗi on tawan nder kikiɗere ɗo non bo ha ragare on keɗitan biyeteɗo Modibo Arabo Bala babirawo meɗen kala kikiɗere dew fu o siftonoran en ha ko larani noy hani bolwiren ɗemgal fulfulde e non bo kuje goɗɗe ɗuɗɗe gal ko larani ɗemgal ngal. Kubaruji nder asawere. Kubaruji nder asawere. sobiraɓe on jaɓɓama ha wakkatire nde kubaruji ɗemgal fulfulde nder asawere. ɓawo waɗugo fedde WhatsApp ngam sendugo kubaruji ɗemgal fulfulde daga 28 lewru aranderu hitande 2015 Amadou Sardawna hawtade kudiɗɗiraɓe mako ɓe jahi yeeso be waɗugo lowre laylayltol non bo application ha téléphone ji ngam sendugo kubaruji e bo ɗi jaha yeeso nder lesɗe duniyaru. ɗo majum kadi Amadou Sardawna hawtade kudiɗɗiraɓe mako ɓe andini ummatore www toɓɓere on se jamais toɓɓere net ɗo laati laylayltol majum e non bo application ha ko larani téléphone ji bo tammi waɗego ha Play Store nder nyalaɗe garanɗe. be non majum kadi Amadou Sardawna e kudiɗɗiraɓe mako ɗo andina ummatore nder lesɗe duniyaru e non bo nder lesdi Cameroun ɓurna majum fu moftorde arandere gal ko larani kawtal WhatsApp biyetengal on se jamais tammi waɗego daga 21 yahango 25 lewru jolal ha berniwol Bertois laamorde diwal funange lesdi Cameroun.
nayi lewru jolal hitande ujunere temedde joynayi capanɗe joytati e ɗiɗi hoorejo lesdi Cameroun arandejo biyeteɗo Alhaji Amadou Ayijo acci ardungal lesdi ndi e non bo o waɗi boliɗe mako ha jayinde lesdi Cameroun ha wakkatire majum ɗon no wi'e radio du Cameroun. Boliɗe ɗe kamma kanon nder wakkatire majum daga nder lesdi Cameroun ha yahango yaasi leddi. Hande waɗi duuɓi capanɗe tati e jowi ko o acci laamu e non nyalaɗe ɗiɗi ɓawo ton on hoorejo lesdi taweteɗo jotta biyeteɗo Paul Biya hoosi ardungal lesdi. Boliɗe Amadou Ayijo ha wakkatire nde ko lonnanta on e ɗemgal fulfulde. Camerounaises, Camerounais, mes chers compatriotes, j'ai décidé de démissionner de mes fonctions de président de la République unie du Cameroun. ɓiɓɓe lesdi Cameroun rewɓe e worɓe gondiɗiraɓe am, mi hoosi anniya accugo kuuɗe am bana hoorejo leddi Cameroun. Anniya ka tammi gonɗinego nyalade hoore bir joweego lewru jolal hitande ujunere temeɗɗe joynayi capanɗe joytati e ɗiɗi deydey jamdi 12 ngam hunde bana nde cembinde mi yiɗi ha nder ɓernde am mi yetta ɓe rewɓe e worɓe hande ɗakki duuɓi 25 holliɓe yiide e wallinde maɓɓe ha jahargal ardungal leddi ndi. miɗo ƴewna ɓiɓɓe lesdi ndi fuu maari ngam wallititgo mo tammi jaɓugo laamu biyeteɗo Paul Biya mo hanani yarduye nder leddi e yaasi leddi fuu. miɗo ciɗɗitina on be wonugo ummatore hawtinde yiɗɓe leddi moɗum rimɗuɓe e ɗowtiɓe. miɗo tora Allah cembiɗɗo ngam aynugo ɓiɓɓe lesdi Cameroun fuu ngam jahargal muɗum yeeso nder de'ende nder kawtal e nder gondal ngendam ha lesdi Cameroun. E bo kadi ɓaawo ton no nyalaɗe ɗiɗi komi wino on biyeteɗo Paul Barthélémy Biya huusi ardungal lesdi Cameroun ha wakkatire majum o laatino jagorɗo arandejo. Yo kanko bo kadi nyalade joweego lewru jolal wato jango aapnde ɗo tammi laatugo duuɓi mako capanɗe tati e jowi ha ardungal lesdi Cameroun. En ɗo tokkitini kubaruji meɗen nder asawere en ɗon nder lesɗe Afrika jotta bo en ɗo tawe to leddi Liberia ko salino ha leddi Kenya ɗo ɓadita non bo ha lesdi Liberia ɓawo cuɓol aranol ha lesdi ndi lundankejo gariɗo ha tatabre walaki dow jawabuji dokkaɗi. Amadou Baba Aboubakar. ɓawo nde ɓe gaɗino suuɓo ɓe dokkino jawabu ɓe mbi pijo balon ɓoymajo biyeteɗo George Weah hawtade be naibijo lesdi man jonta biyeteɗo Joseph Boakai ɓen man ɓe ɗiɗo kamɓe on keɓi ñaami dillata ha suuɓo ɗiɗaɓo ni kam o wurti arano o bo wurti ha babal ɗiɗaɓal kadi gurtuɗo ha babal tataɓal on man o wi o walaki o wi ɓe ñaamimo toɓɓe o wurtotono to babal aranal ko ma to babal ɗiɗaɓal dalila majum o yaari wullandu mako ha yeppre suglanade dede ko larani hala suɓo man ɓen man ɓe darti wullandu mako han ɓe mbi wala e ngu feɗi ɓe gudini wullandu majum kadi ha jontani o walaki haala man ka laylayti ha ka yetti ardaniɓe kiita ko larani hala suɓo en mbiyata cour suprême ɓen man ɓe ewni ɓen man ɗo yende jum'are salide diga dariɓe candidat man en mbiyata tefoɓe korwal majum ɓe yeppre hakkilanande haala suɓo man en mbiyata commission électorale nde ɓe ewni ɓe ƴami moye fuu yewtade de hujjaji mum nde ɓe nani ɗum en ɓe mbi sey janggo altine ɓe tammi hokkugo jawabu en andi suɓo ɗiɗaɓo bo tammi waɗego no faɓɓi janggo salasa jeeɗiɗabre lewru novembre ɗo ngo hawtanno George Weah man be Joseph Boakai ni kam en dokkeɗi kadi ha en nana hiitoɓe mawɓe ɗo ko ɓe mbiyata ɓe tabbitinan
subo tammingo wadgo fabbi jango manna ko be mbiyan kay singo fasite ko be marnan gurtido babal tatabal be marnan mo gonga o latto ko o ha babal aranal ko babal didabal dum fu majum jango altine en tammi famogo dum en do ngela kadi dum tammi salugo nder khairu enon bo nder de'ende kubaruji nder asawere en lorta ha leddi Kenya majum ko bolwuden cubol didabol gadangol nder lesdi ndi wala seko dum horejo lesdi majum bietedo Uhuru Kenyatta on hosi jalorgal ngambo kanko on fere mako yaldiri ha cubol majum nde be ngadi subo ha lesdi Kenya yende no gas e jeegore lewru October subongo lundankejo en beta gafido bietedo Raila Odinga Saliyago subongo ardido do lesdi fere mudum Uhuru Kenyatta yahinde be dokki jawabu wala seko wala kaefi be mbi kanko nyami nder kase temere o hebi kotta kase capande jeenayi e jeetati be tobbe didi kanni kam holli kanko nyami en andi fere mako o yahi kalbe don dena tawon yepre suglanande dede ko larani hala cubi man en biata Cour suprême habe tabitina subo ngodo en don no ciftora kambe on ittino subo arano ngobe ganno jeerata bre lewru utbe mbino Uhuru Kenyatta man nyamino kade Raila Odinga o holli ha jontani o walaki o wi himbe mako be turta e botabe kuuda be kawte godde fere tati ha nder lesdi man en biata société ji kat chardiwol ngoldo himbe mako be mbi dede ko wibe pat be nananan mo amma hilngol kam wala no be kutindirangol ngam largo dede dabareji mabbe e sanaaji mabbe pat wodbe mabbe ma do kuwa ha dede kawte man en biata société ji man darnugo kuudal be ben man do dum lattiranan be hande sababuji e fitinaji ha ngurdam mabbe be mbi be ngelini o hokka be dabareji goddi fere be poti be tokka amma darnugo kuude mabbe sanaaji mabbe dede be do ayna hande nedda kuuji mabbe be iyaluji mabbe kanyum kambe mbi dum hunde sande masin ha mabbe ha be ngerdo ha be kutinira nder asawere do ha leddi Chadi to berniol jammena dum wadi moftorde cembinde masin dum hauti hore en lesde kawtide Afrika cakari wato de cendadde kuude faggudu maje nder kawtal bietengal semak ha do wancuru nder lesde de joego be bibbe mudum do lati ko dum wolwanno hande dubi duddi lesde majum fu jotta mabbiti keri mudum daga Brazzaville han jammena tokiragal Malabo Yaoundé Libreville Yalta Bangui wancugo nder lesde de fumaje wato Congo Brazzaville Chad Guinée Équatoriale Gabon RCA e leddi Cameroun lesde de joyego tawetede nder kawtal lesde Afrika cakari bietengal semak latino dum koydol nder doyngol luggungol daga hitande ujune didi e sappo e tati hore en lesde de do kabda ngambo dum lata hunde gondinande ha do majum nder lebbi caliidi do lesde de burna maje fu mabbiti keri ngambo wancuru bibbe adama e non bo filuji e ko nandi e majum wade nder de'ende daga funa ha hirna woyla ha fombina wala billaji goddi e non bo ngam yarugo risku lesde de fu maje nder kawtal ha yeso lesde ragareji lati dum leddi Chadi leddi Gabon e non bo nder asawere salinde do leddi ndi tammakano wadugo hunde banande holli bawde mudum e yide yarugo lesde Afrika cakari yeso leddi Guinée Équatoriale do ardungal horejo leddi ndi bitedo o biangema mbazogo o mabbiti kerol lesdi mako ngam bo bibbe lesde Afrika cakari be njaldira ton lebbi tati yamugo dereji goddi e ko nandi e majum be non fu kuje dudde hani wade e non bo larte ban ko larani de'ende e denal ko nandi e majum do majum foti yi'e ha moftorde hore en lesde de joyego ko wadama ha berniwol jammena lamorde leddi Chadi ha dakki horejo lesdi ndi mo alla banki daraja mudum Idriss Déby Itno nyalade mawbare do capande tati go lewru yar koma hitande ujunedi sappo e joweedidi ha nder bolide dudbe yaliribe ha nokkure nde bolide horejo mo suklani kuude nder kawtal semak bietedo Pierre Moussa lorni baldol bietedo Martin Luther King be wigo wodi ko baldol ngol larani be bibbe lesde Afrika
Afrika cakari ha jonde mabbe. Wancuru daga do hato wala kero lesdi ndi bendi e non bo wi'atake kodo ha lesdi ndiya yahugo cuudi jangirle fere e non bo be njobdi ngori lesde de fumaje bana ummugo berniwol ngol yahugo ha ngola wala tauki yite lamtarki ndiyam e ko nandi e majum danugo do waflare mudum do jam e non bo fina do jam do latino koydi bibbe lesde Afrika cakari amma dum tammi latugo hunde gondinande. Ha lesdi Cameroon no njayawri dow boliɗe ko sendete nder Facebook e ko nandi e majum dow nokkure nde suklani jahale wato General Express ɓawo ko ɓe maɓɓamano dalila fukkuki motawa maɓɓe hakkunde berniwol Yaoundé e berniwol Douala e nden bo wanno mayarle ɗuɗɗe masin. Ministrijo cuklananɗo dimle jahale en mbiyata transport o darnino kuuɗe agence wa biyetenga General Express ɓen man ɓe ndimdatano himɓe ɓe jara jahale ngam sababu do'ago mota maɓɓe ha lawol Douala Yaoundé ɗum wanno mbaraɓe ɗuɗɓe masin. Yepre suglanande dede ko larani dimle jahale man en mbiyata syndicat ɓe kollino ɓe turtan ɓe darnan kuuɗe ɓe gaɗan ko en mbiyata grève ngam dalila wallugo agence wa ngaɗo kat ɓawo man ɓe pasidi dedei anniyaji maɓɓe ɓe mbi ɓe tawi dedei ko gomnati wi ɗum hunde marde hujja ngam largo dedei ummatore ɗon maya masin ha dow laabi jakkoma ha lawol Douala Yaoundé. Ardaniɓe agence General Express ɓe mbi ta himɓe nana bolle dow laabi ngam wonde ɓe mburtinino boliɗe ɓe ɗon no mbiya ɓen man ɗo ɓe gerdaki dedei kiita ka gomnati doggini dow maɓɓe kat ɓe matini ummatore ɗum fewre kamɓe ka ɓe mbi'ay dedei ko gomnati wiman ɗo ɓe ɗon jaɓi umrore majum ɓe ɗon jaɓi bo kiita man ɓe ɗon ndena ha dedei sharɗi ngam gomnati hokki sito sharɗi man ɗo waɗira gare en mbi lebbi tati ɓe ndimdata ɓe jarata himɓe jahale mana ban wigo jotta agence General Express ngam maɓɓama ha wakkatire nde ɗo. En gurta lesɗe Afrika en dilla ha leddi Espagne to Europa ha jonta ni dabareji heptugo jonde jam en ral kawtal lesdi Espagne non bo be diwal Catalan latay hunde hoyinde masin ha wakkatire ndeɗo. Ɓe ngaɗino suɓo ha jiha Catalan suɓo ngo ɓe mbi jiha ka ta'ake ka hudata be lesdi Espagne en andi jiha ka ɗo tawe nder lesdi Espagne ɓe mbi ɓe ngaɗi suɓo maɓɓe ɓe garti ɓe lesdi timmidindi ha duniyaru ko ngam lesɗe duniyaru pat potti ɗe mbi ɗe kudata be nokkure majum. Gomnati lesdi Espagne dow ardungal Mariano Rajoy ɓe mbi kamɓe fu ɓe andi tay ta'ol nokkure ndeɗo e bo ha jonta nde lattake nde mardi lesdi Espagne gaɗɗo suɓo man biyeteɗo Carles Puigdemont ɓe kolli sikiita dogga dow maako wala no o ta'a nokkure nonnon o wiya nokkure nde wartande lesdi timmidindi ha duniyaru ndimu dedei ko jiha ka marno bo lesdi Espagne itti ha ɗum jañani biyeteɗo Carles Puigdemont man doggugo lesdi man o dilli ha berniwol Bruxelles ha lesdi Belgique ban wakkatire ndeɗo gomnati lesdi Espagne ɓe mbi kiita nawka masin doggan dow maako ndikka o habda o warta be hoore maako o wara ha ɓe doggina kiita dow maako e bo kiita man ban anduɓe laabi kiita ɓe mbi toni ka gasi ka jañanan mo maɓɓego ha saare dangayi ko watta duuɓi no gas yaago duuɓi 30 dedei suɓo ngo o waɗi o wi nokkure nde ta'ake e ban wakkatire mi wolwanta on ɗo ha jonta oɗon ha berniwol Bruxelles man o wartay ha lesdi Belgique ɓe mbi ndikka o warta be hoore maako nde o sali bo ɓe ngaɗi koyen mbiyata mandat d'arrêt mana ɓe ƴami lesdi Belgique man ɗo yerɓitamo o warta ngam heɓa kiita dogga dow maako. Kubaruji nder asawere. Kubaruji nder asawere. On ɗo keƴita kubaruji e ɗemgal fulfulde nder asawere hawtade Roufaou Mohamadou ɓingel petel to gonɗon fu mi hofni on nder wakkatire nde jonta bo nda kubaruji luttuɗi be kalimaji pamari. Ha leddi Benin limgal ummatore leddi ndi fuɗɗama nyalade go'ore lewru jolallo. Ha leddi Benin kawtal biyetengal ravi fuɗɗi kuuɗe muɗum diga nyalade arandere lewru 12 kuuɗe muɗum ɗe andugo limgal ummatore leddi Benin. Ardiɗo leddi Benin biyeteɗo Patrick Talou maɓɓiti limugo ɗum be yalɗirgo ha nokkure jangirle ajami to ha wakkatire nde ravi tammi limugo rewɓe worɓe non bo ɓikko
ɓikkon e mawɓe gam heɓa anda ummatore tammide suɓugo wakkati suɓol ardiɗo leddi. Kawtal ngal tammi andugo limgal hoɓɓe taweteɓe nder leddi Benin. Fuɗɗam jahale ngam gilla nder lesɗe duniyaru be Donald Trump horejo lesdi America. Ardiɗo lesdi America Donald Trump o fuɗɗi gilla mako ha lesɗe goɗɗe ha duniyaru. Kan gilla ka o fuɗɗiri ka be lesdi Japon, o tammi yago ha lesdi Chine, ha lesdi Kore fombinari, ha lesdi Philippines be ha lesɗe goɗɗe. Kan gilla ka ngam dalila lartugo gondal hakkunde lesdi America be lesɗe ɗeɗo. Ban ha lesdi Japon o tammi yidugo be premier ministre jo biyeteɗo Shinzo Abe. Ha lesdi Chine o yidan be Xi Jinping, ha lesdi Kore fombinari o yidan be Moon Jae-in. Kalen andi lesɗe ɗeɗo ɗeɗo kuuda be lesdi America deidei dabareji no ɓe kabda ɓe kisra Kore woylari be balmiɗi sakkinta ha gal nokkuje maɓɓe. Ha leddi Congo Democratique lundanke en nayo njofama ɓawo ɓillaji ko ɓe gaɗino gam jonde horejo lesdi Joseph Kabila. Ha leddi Congo Democratique nanganoɓe gam waɗugo turtol ha nokkure Beni, nokkure nde funage leddi gam waɗugo turtol dow laamu ardiɗo leddi biyeteɗo Joseph Kabila nayo yoftama to ha boliɗe commandant Beni ha woyla kifu biyeteɗo Lisanji Kumu ɓe yoftama les yerduye merjo Benin to ha boliɗe ardaniɗo turtuɓe biyeteɗo Regina Masinda ɓe tammaki accugo turtol sey to bojji maɓɓe nanama. O ɓesdi wigo turtol ngol waɗama gam Joseph Kabila acca laamu nde laamu muɗum timmino diga hitande 2016 e nden bo sali waɗugo cuɓol ardiɗo leddingol ɓe tammino foti waɗana ɓe ragare hitande 2017. Kisirɗe bakinno 1990 ha jangoɓe jangirle towɗe nder lesdi Cameroon ɗo ɗum dokkallo horejo lesdi Cameroon. Ardiɗo lesdi Cameroon Paul Biya o tammini jangoɓe jangirle mawɗe en mbiyata université ko watta ordinateur ji 1,500 kad ha jontani ɓe ɗon nder taskaram ngam sendango fukaraɓe ɓe. Sendigu aranu tammi waɗego nder lewru nduɗo lewru 11 ndu en goni ha muɗum ko watta ordinateur ji 50 tammi sendego. Dalila majum ministre jo cuklananɗo ko larani jangirle mawɗe biyeteɗo professeur Jacques Famdongo o yiidi be yepre wonde ferde lesdi America ɓen man on tammi watugo kuje kutinirteɗe ha nder ordinateur ji man en mbiyata logiciel. En andi ordinateur ji ɗiɗo tappe ha lesdi Chine e bo ɗi larani jangoɓe jangirle mawɗe en mbiyata université ummago hitande 2016 wargo hitande 2017 e hitande 2017 yaago hitande 2018. Gilla horejo lesdi Sudan fombinari biyeteɗo Salva Kiir ha Sudan woylari. Horejo leddi Sudan biyeteɗo Umar El Bashir jaɓi waɗugo narral be leddi gondiɗirari muɗum biyetendi Sudan fombinari mo waɗi boliɗe ɗe ha gilla horejo leddi Sudan fombinari biyeteɗo Salva Kiir ha Katon to ha wakkatire nde leddi Sudan ɗon wallito yimɓe leddi Sudan fombinari e non bo ɗon maɓɓiti kerol leddi muɗum be non hokkugo ɓe wallinde to gilla Salva Kiir ha leddi Sudan laati tataɓa diga ko fitinaji puɗɗi hakkunde lesɗe maɓɓe ha hitande 2011. Jahargal kuuɗe kawtal suklanigal darjiɗingo ɗemɗe ɗiɗi ɗe kuuɗe nder lesdi Cameroon wato faransawal e turankewal. Yepre hakkilanande aynugo e hutinirgo ɗemɗe ɗiɗi ha lesdi meɗen Cameroon. Ɗemgal Ingliswal be ɗemgal Faransawal lattiɗe ɗemɗe kuugal ha lesdi ndiɗo nde ɗo waɗa gilla ha bariki ministre en kad ɓe jeeyi ha barikiji feere feere ngam hakkilanango e aynugo ɗemɗe ɗeɗo largo toni ɗemɗe ɗo ɗeɗo poti ha kuugal. En andi lesdi meɗen Cameroon gal ko larani ɗemɗe kuugal ɗum ɗemgal Ingliswal be ɗemgal Faransawal kal yeprende Peter Mafani Musonge nde suklana largo ɗereji bindeteɗi ɗiɗo binde be ɗemɗe ɗo ɗiɗi funa
huwoɓe ton man ɗo ɓe ɗon mari wolwoɓe ɗemgal English wal be ɗemgal Faransawal ngam heɓa toni goɗɗo wari ɗemgal ngal o wolwata pat o tawa goɗɗo mo o foti o yewtida. On gettama Alaji Amadou Baba Aboubacar hawtade e Hajja Hawo Yasmin no se asawere warande fahinno en tammi hawtugo nder jawleru ndu ngam gaddanen ummatore kubaruji e ɗemgal fulfulde nder asawere. Ciwte jam. Yo sobiraɓe sakiraɓe hande nder wakkatire nde fito e ɗemgal fulfulde Modibbo Arabo Bala babirawo meɗen tammi wolwango en dow yeruji ko sappinta to goɗɗo yiɗi ɗuɗɗingo kewal nder boliɗe muɗum. Modibbo Arabo Bala a jaɓɓama nder jawleru ndu nda bolwirga bisimilla. Garbare jamma hande mi noddi buubu warɗo galo amina galo keŋe nenno garbare woyi hambodejo hammadi patela kunari mbobori samba suma ila ɓe fulɓe nafino mabuɓe sakkeɓe keŋe ɗula ko jam hiri. bismillahi rrahmani rrahim. derraɓe am miɗo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bana ko wowa tum ragare habaruji nder asawere en gaɗan jaygol dow fulfulde hawtade be jeyndiyanko en meɗen tedduɓe e ardiɗo jagoral man Roufaou Mohamadou ɓinguel petel hawtade be sobiraɓe muɗum emin gonduɗoɓe maako har yeeso wolirde derɗirawo moɗon Mouhammad Arabo Bala en mbi en bolwan jaygol dow fulfulde ñalawmare meɗen deewo lattinde 16 hande lewru haram tumbindu en mbi'an ɗum jowabre bo jolal lewru 12 ñalawmare deewo walla rebbirre kadi ngam majum en bolwan dow yeruji ko sappinta to goɗɗo yiɗi ɗuɗɗingo hande keewal ha nder boliɗe muɗum ha kuje jur en mbi'an bana alamaji kollan e ɗo wadda ɗuɗal en ɗo wadda ɗuɗal le ɗo wadda ɗuɗal li ɗo wadda ɗuɗal ji ɗo wadda ɗuɗal seeɗa gabduɗen ha nder maji alama ha e yeru bana ha e en mbi'an diƴƴe ɗum ɗuɗal ndiyam ƴiƴe ɗuɗal ƴiƴal ñebbere nde woore ɗuɗal ñebbe timmiran be e fulfulde ɗo wolira ɗuɗal har kusel kuse ɗo timmira be e joowe lowoje jumri har ñaaki nastata waɗa jumri e noon laɓe e noon kucce gonanɗe nder tummude fu timmiri be e man ɗo holla en ɗum hande yeruji ha ɗuɗal to timmiran ɗuɗal sey timmira be e ha kuje goɗɗe e noon kuje goɗɗe bo timmiran be en bana en wi koole en ha leƴƴi hawsa en timmiran be e bana wigo bandam en timmiran be en e noon le a wi koseele kala ilojum fu ɗo timmira be le ɓurna fu koseele diyele ñebbele ɗo timmira be le ɗum ilojum ɗo timmira be le majum holli ɗum alama ɗuɗal e noon liibo bata a wi baali mbaalungu ngotu baali a mati li ha ragare konngugol ɗum alama ɗuɗal baali e noon bali ɗuɗal balol e noon ñabbuuli ɗuɗal ñaw e noon paali ɗuɗal faandu noon ceeli ɗuɗal ceelol ɗo timmira be li e noon bana peɗeeli ɗo timmira be li woto ɗo wiye foɗengo ɗum alama ɗuɗal timmirta be li e noon ji bana haalaji bana biriji ba galaji ɗo timmira be ji kanjum mbiɗen alama ɗuɗal ha hempiɗirgo hande konngudi e en le li be ji to a majini ɗum alama ɗuɗal ngam majum en tiiɗo ha hande sembe jingo fulfulde meɗen e noon ha yaake tontotiral woodi bofi gaɗandi en mbi to aɗo wolida be goɗɗo ha tontotiral hakkunde wolidoɓe a wi'an hande min an kanko walla mi a o nden a wi'an bo minin ha minin ɗo yimɓe ɗon mbofa jur minin be enen ta a wi minin mo bolliditta wala nder ha hande yaake kuugal moɗon minin min joɗake holli mo bolliditta joɗaki amma ɗuɗɗum yimɓe ɗon mbofa mbi'a minin bo ɓe nasta wigo enen na en jaadi en gaɗini alhaali bo mo o wolliditta wala nder kuugal majum kadi to a nani minin holli mo bolliditta wala nder kuugal majum amma to a wi enen kanko mo bolliditta oɗo nder kuugal kadi onon ɓe kamɓe ngam majum en mbi kala ko wi'a bo fu ɗuɗal to wari ha nder wolde ɓiɓɓe adama ɓe tana ɓiɓɓe adama on marata ɗuɗal ha ɓiɓɓe adama ɓe mala'ika en ma ɗum ɓe mooɓi ɓe tan
e ko lutti ko fu ɗum ɗe beeɗi hande ta weeɗi ɗum baali ɗi ñiibi ɗi nayi ɗi pucci ɗi baali ɗi be'i ɗo ka pat ɗum ɗiman on won ko wari pat ɗum ɗi on nden kadi ta wi ɗe bo ɗum leɗɗe ɗum hande ko laarani bana limce bana ceede ko nandi ɓe majum pat ɗo warda ɓe ɗe ɗuuɗal ha goɗɗo wolwata fu toon to taral hakkunde meɗen ɗum ɓe mooɓi malaika en ɓe ɓiɓɓe adama e noon ta a wi ɗiɓe ɗe bo ko luuti ɓi adama pat salata ko ha ɗiɓe ɗe ha ɗuuɗal muɗum ngam majum jiriyel ɗo warda ɗo banni en bolwi ɗo alama ɗuuɗal yontere metande wartugo inchallah en tammi fitago ɗo kuuje meɗen tati ha fulfulde no hempejirta ugo aago be eego ugo aago be eego ngam yimɓe ɗon mbofo ha konngodi man ɗo juɗ no wolde hempejirta ɓurna fu ɗum ugo aago e eego ɗum ɗon mara yakeji nayyi kadi allah ceniɗo fondon en ɗon matotiri nder rawa moɗon ha yesso wolirde mouhammad arabo bala mi yetti on ko ɗuuɗi jomirawo cenɗo wallu ko waɗi tiɗɗello fulfulde mbiɗen ɓe maare dina meɗen yettorto famirte go kadi ngam majum en tiiɗo ɗo famtindo ɓiɓɓe men fulfulde ngam dina meɗen hora wolde men hora pine meɗen bo tawe hande taɗe mbila pine ɗum donu meɗen tawa turuji meɗen mbiɗen so naɓe fulfulde man ɗum luttirta e allah ceniɗo yaaru fimen yesso allah luttan en dina meɗen ɓe al adaji meɗen lattiɗi jadandi ɓe dina e ngam ɓiɓɓe meɗen pina tawaɗi mi yetti on masine sobirawo moɗon mouhammad arabo bala wiyeten assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nanno min bocar dariɗo komi yewtinamo fa hande sabi aduna ka yewtira tan no yo Modibo Arabo Bala a yettama e bo mi yetti Alhaji Amadou Baba Aboubacar mi yetti Hajja Hawa Yasmin Ibrahim e non bo kudiɗiraɓiyam on fu moɗon ha wakkatire ndeɗo enden bo on poti on tawa kubaruji ɗi ha lowre laylaytol www.toɓɓere-on-sait-jamais.net sobiraɓe mi yetti on nder kikiɗere nde ha ɗo kombol yetti fomonde kubaruji e ɗemgal fulfulde nder asawere dewo jowi lewru jolal hitande 2017 on gettama sey asawere warande to jawmirawo jaɓi hokken bawɗe e bawal mi yetti on masine on jarama kubaruji nder asawere